e mbawka Allah no wadde cukalel ni o buumi gite mum e heddawo nana nder reedu yummato ko ndiyam so ngel toɓɓama tan tagore maggel waɗama tan ga wala bo yumma ga haalil nen ga ndiyam nen hen ndiyam ɗam fusat so fusi rewata koye tegtegol ngol tegtegol sawdi ko guite ɗe ko ɗum huroto hen o yiyata haydara kono ala ko leppinta sonduyitere ndu giyal so ari yuwata ƴiyal so ari yuwata yettere tew so ari fowata ko hen nebam so ari yettota kala ko yetti ɗum ɓor watta ɗam ndiyam ala e balaɓe gorko kono nena wala ko debbo kala moɗam manki ɓinguel ngel jibinte ko no wuumi so ñaw mankini ɗum so tawi o rafa manki so tawi ngel jibinama ngel arata ko ngel wuumi ƴeewe bawɗe Allah so ɓinguel ngel toɓɓama ndiyam nena woodi e becce yumma he sawdu nen ɗon ko ndun sawdu fusete rewa e tegtekol daro e ɗemgal he so darima e ɗemgal he reɓa ha yetto takaɗen ɗi ɗo kola ɗemgal ngal kola ɗum e goddole waɗa hen ɗum escos ni woppira ɗum noon o haalata o menata o wayata o joggata e bawɗe Allah so ɗam ndiyam wonirino ndiyam goɗɗam adde huure e toni he ene wayno ketugol ni ko ɗum kala ko o debbo o ñaami ɗum ɓiɗoto yetto ketugol ngol kala ko yetti ketugol ngol so ɗum maaro so ɗum kosam so ɗum ñiiri so ɗum lacciri kala ko yetti ketugol ngol wontata ko kosam e won feɓi ɗo toli cukali ɗe no coki ɗo suumeni nana huuri hen kala ko memi ɗum wontata ko kosam so wonti kosam tan ɗakkoto hen yorata leppata ena septa ena naata e hunuko cukali ngel ene ɓennoya reedu to o muñirta ko ketugol ngol wona endune e nder reedu yumma endu ne nder reedu yumma ko yumma o ñamata ko lacciri ndi gawri ndi kala ko taati yetti ketugol ngol cuumigol hunugol ko ɗum watta ɗum kosam ngol ketugol ngol yorata kom ngol leppata ha koko normila koko fondirama hen cukalel ngel heɓata ko ñaami ay kine ɗe ɗi Allah ƴeftat sukkitaɗe ha laaɓa hinere ɓuuri sebde ɓuuri forde eko wone e neɗɗo fof kañum meeɗa sukki te sukkittake aynoɗe guddito ni ko ni tan ɗe keddori holno Allah watta ay cukalel togosel nde o tagui fittandu nder nde o hebbineten hendu ena dampo ena yalta kala ko ari ene fiɗɗita kala ko ari ene fiɗɗita hendu ɓuuri heewde e reedu cukalel e ñamde sa ñaami ha haari fofaɗi ma caɗat ñamde jotto e dow ɓerde kanko o noon o ñamani so wona fodde ko yarata ko reedu ndu ko bal ko hendu meeru woni toon ndun hendu holko renata kine kañum uddaka ko ene yalta tan ene wutta tan wona e hunde naade toon yahat tan fodde no hendu ndu heewri wuttoru ndu no tagode yimɓe ceertiri yumma o cowiɗo o wona mawɗo reedu fodde no famɗiri hendu yumma cowiɗo o wona pamaɗo reedu ha seeɗi lebbi jeenayyi reedu mawnata ɗum haqqi koye tagore cukalel gonguel nder reedu ngel e mbawka Allah ɗum waɗi hinere ko jaɓɓoto ko ɓuuri ko e ko luuɓi ko ala fof ɗo heedi hen anda ko hendu immoto no nder reedu ndu ko ndun famata ko ɓuuri e ko luuɓi ko andata ko ɓuuri e ko luuɓi ko jooɗi ko nder reedu to ko ndun hendu arata so hawre ko ɓuuri tina so hawre ko luuɓi tina kono hinere nde ko wiita ha nder reedu ko wuddere mere Allah bawɗo ɗum ɗo te wona
te wona golle newiide etene wona golle newiide dew haali ɗo de te on waɗa ɗum milliard uji e nder ñalawma etene am waɗa ɗum milliard e nder ñalawma sa yeehi dante milliard uji cukalel jibinte e ñalawma sa yeehi dante ko milliard uji cukalel jibinte te ɗum ɗo fof ni fewnira te ɗum ɗo fof ni tan wonno fewnirta hoora programme te ngol ɗo pewnugol wona pewnugol newingol te ngol ɗo pewnugol wona pewnugol newingol so tafeteno ƴeftat ñalawma so tafeteno ƴeftat ñalawma so ɗateteno ƴeftat ñalawma so seheteno ƴeftat ñalawma kanko milliard uji ne jibine te dartotama te usine ala dow o waɗani toon o waɗani toon neɗɗo wayno tello o nder reedu yummum ɗo ɗomaɗo o wone wadde ɗum ha ganda woɓɓe ngala dow sonno jibinteko dow telline less a famat won wonɓe to koɓe liggoto koɓe no yamirta ɗum so pewni gayni gadda kono koɗo reedu yummaɗo on fewnete serem natani martu natani ɗum lekki natani hay batte waɗaka ɗon ɗomaɗo o fewnata ha ganda woɓɓe ngala kanko tan e mbawka Allah bawruɗi ni e karallagal Allah pour ha neɗɗo o hisa haw holla yimɓe ala ɗo heedi ay nde o gayni o yi hollu neɗɗo o lawol pour so neɗɗo o dañi guite wasa wiide ne yiilomo o waɗi guite façon mo ganduɗa saɗa jogui haqqille a wiyata aɗa daara Allah ganda yiyata aɗa andino waɗi a yitere ñamre de ɗaɗol mum o lelni e dow hoore o faari banggue nano a yitere nanlede ɗaɗol mum o lelni e dow hoore o fayi banggue ñaamu ay sa fiiɗo neɗɗo martu ko nde ɗo wumata sa fiimo ga ko ndega wumata wona banggue piruɗa o